Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi en refto hare men jangude. On jangino alif, on jangino bajorɗo, on jangino jorɗo, on jangino hun endu. Ɗum ɗo koko janga tan ene fama. Alif woni oɗo mbaɗen ni, min mbaɗen ni seeɗa mbawi dañde ko yaadi hen. Ɗum ɗo tan wiyete alif. Ko jangate alif ko ni foti, to ɗiggi andu a sirti e majjere alif. Ko jangate e ba e hewde andu ko ni foti, ɗum ɗo woni ba. Ko jangate hen ko ari ardi, ɗum ɗo tan woni ko jangate e jogurta woni ta nan ɗo haaɗi. Ɗum ɗo wiyete ko sun endu, ko jangete hen ko e hewde ko ɗo haaɗi nani. Ne wayno ɗe ɗo karfeto ɗiggi andu keɓɗa ko heewi tawi atinani. A faami ɗon? Joni noon waɗa ɗo yenne ni alif o kolleɗa hen so adima yo wani, kadi kolleɗa hen so woni hakkunde bindol alif wawa woni hakkunde bindol. Ko ɗo ni mbaɗirtamo wona ni mbiyamo alif jowiɗo. Joni so tawi ko sakket bindol mbaɗamo dani ara ha ɗo ɓenne les seeɗa yalta, wona alif taƴƴo. Ɗum ɗo ko tiiginte, tiiginte ene ado, ene wona hakkunde, ene wona sara. Tiiginte ene wona arwande, ne wona hakkunde, ne wona sara. Alif oɗone ne wona arwande, ne wona hakkunde, ne wona sara. A faami ɗon? O noon ko alif jowiɗo dow tan o wonata. Oɗo alif taƴƴo ni tan wayata, ciiginte ni wayata. Alif ko jangete hen hewde andu ko ɗo haaɗi. Ngarana baawo ay bani ko jangete hen e hewde ɓurani ɗo. Sa waɗini mbaɗa ɗo nyiire ɓenna, mbaɗani mbattamo ni on saha mbaɗa ndani ko ɗo haaɗi, ko nayi haaɗata. Joni noon sa ari ƴettata ko ɗo, ƴetta toɓɓere nde mbaɗare les ɗo, mbiyatande ko ba jubru ba. So adima hakkunde tawɗa yo wani, ganda ko jubru ba waylaki. A faami? Waylaki jubru ba woni ha joni. Ɗo noon so tawi tawɗama koye sara bindol he, ko ɗo mbawata widemo ba jorɗo, walla alama wondi hay goto o wonta lasli makko o wonta ba jorɗo gonɗo ɗo woni. Wadde a faami ko jangete e ba e hewde ko ni foti. Ngarana tawo tane ngandata ko jangete hen fof sorindi hewani ko nayi tan haɗata, nayi tan haaɗi. Wadde mbasa woɗɗinde haqqille ma o ha ɗum jimma. Ayi
nani mbaɗani mbaɗa ɗo nyiire ɗanna mbaɗani haa ɗo ndaroɗa mbattani ndaroɗa adi yardi. Joni noon ngadduya toɓɓe ɗe pawa hen joni ko jiburta ɗiɗi nani dow to wiya jiburta to adima hakkunde o kamɓe nandi inde jiburta ɗo so watti dima e bindol he mbiya ɗum ta mbiya jorɗo alamo wondi hey goto o wonti lesli makko mbiyama ta jorɗo ay o wonti oɗo. Wadde ko jangate e ta e hewde ɗo haaɗi ɗo jangata mbawa certa e majjadata wadde a fami ɗo woni jibur mbiyata parce que ko ta jibur mbiyata ta mbiya jorɗo ta mbiya jorɗo ay ngarenen oɗo ay one ko jangete hene hewde yaltani ɗo yaltani ɗo mbaɗani mbaɗa nyiire nde mbaɗani ngayna lasli o nani ay jonon ngara mbaɗa hen toɓɓe ɗe ngara gona hen tati mbatta ɗo ay tati mbatta ɗo wona suuni endu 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 ay ɗo kam inne nde waylaki so adima e suuni endu hakkunde bindol e suuni endu sara bindol e suuni endu alama wonde hay goto suuni endu kono noon ko ni windirte e nder bindi he so adima waɗirindani hakkunde bindol waɗirindani sara bindol waɗirindani alama wondi hay goto waɗirindani hankadi a faami dendangal alif ko ɗo haaɗi nani ɗum ɗo so ɗiggi hankadi andu an kam a sirti e majjal alif ko alif tan alif woodi alif jowiiɗo alif taƴɓe ceeginde so rendi noon ena ombodiri ɗo oɗo pulaar mo jangata ga o ay o woni a mawɗo ay a mawɗo ɗo wona a tokoso oyani ay ɗum ɗo wona a koɗɗo ay a koɗɗo wonayi gasi ko ɗum woni a taane ay baane wuton ko ba mawɗo wayani e ba tokoso ari ardi ɗum woni ba gonɗo ɗo o taane woodi ko ta mbaɗani mawɗo o wonɗo ta tokoso o waɗani gasi ɗum woni ta ɗon ko ta mawɗo o wayani ay toko sengel wayani no pulaaro o wayni ko non tan arabe o wayi wadde ɗo ko a ɗo ko ba ɗo ko ta ɗo ko ta a faami nden noon jangde nde e hewde ko ɗo nde haaɗi ko alif walla ba jorɗo nani walla ta walla ta jorɗo nani toɓɓe ɗi mbatta dow toon walla mbiya suuni endu mbaɗani ngayna toɓɓaɗo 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 gasi ɗum woni ko jangete ko ko alif tan janguɗa e ba jorɗo e ta jorɗo e suuni endu ko heddi ko jangindema so adima no wiyete hakkunde bindol no wiyete sara bindol no wiyete so woni kañum tan goto e bange no wiyete nden noon a faami ko alif tan woodi alif o noon janguɗa hen ko so adima
ko allif wiyete. So woni hakkunde bindol mbiyamo allif mbiya jowiɗo, so ni tawruɗamo mbiya allif mbiya taƴƴo, ni tawruɗamo mbiya tiginta a gayni allif. Ɗo ko baajorɗo. So adima wimo jubur ba, hakkunde bindol mbiyamo jubur ba, so wattindima e bindol mbiyama baajorɗo, alama wondi hay goto baajorɗo, wadde a faami wutan ko jubur ba e baajorɗo ari ardi. Ɗo woni taa o ootaani. So adima jubur ta, hakkunde bindol jubur ta, so wayini ko ta jorɗo, so wayini ko ta jorɗo, wadde a faami ko jangete e ta ko ɗo haani. Jubur ta, jubur ta, ta jorɗo, ta jorɗo. Ɗon gasi. Ɗo woni huuni endu. So adima yo wayni, hakkunde bindol yo wayni, sara bindol yo wayni, alama wondi hay goto yo wayni. Fof so rendi inde nde ko wootere ko huuni endu, e huuni endu, e huuni endu, huuni endu ari ardi. Ngal ɗo alluwal gotal jangata mbaawa ceerta e majjere nde ɗo. Hankadi kala ɗum winda janga ɗum gonta gandu muɗum. Gonga ni bindol ngol heewani, kono ko ɗum nafanma e bindi ko ene keewi sa faami. Ɗum ɗo deftere nde haa gasi, allifaaji mum a janngi. Deftere nde haa gasi, kala ko wiyete hen baa a janngi. Deftere nde haa gasi, kala ko ɓe janngete hen taa a gayni. Deftere nde haa gasi, ko janngete hen haa a gayni e tongol, daɓɓol, codol, ƴettu kulol ma e karne ma, mbaañiroɗa jannga ɗigga. A hoolaaki hoore ma, ƴeewata ko baawɗo, ɗakkoɗa sara makko, omo holluma, omo haalan ma haa njiita laawol. A dañaani mona walluma, noddu en 00 221 77 906 14 81, mbaɗa yaaya, mbaɗa li, njiya wasapo, ngara saggira saggira ma, a saggaani ɗum jinmi. Walla keso jiɗɗo naatde e galle he, bisimilla makko o rewa ɗon, o yetto min, o haalane sarɗiyeeji, so weliimo o naata, o yiɗa gacce moodeeje. Ko ɗum wonno ko jinnomi waɗanɗon hannde kadi e ngardama haa ɗo. Ko musidɗo mon kiɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kolo, Senegal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalaamu.